Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله عز وجل الذي جمعني وإياكم في هذا المكان الطيب العامر على طاعته جل وعلا أن يجمعنا كذلك يوم القيامة في دار كرامته بمنه وبكرمه. وبعد ذلك فإن عنوان هذه الجلسة وفي هذه الأمسية يدور حول القناعة. ونسأل الله عز وجل أن يرزقنا القناعة، إنه تعالى ولي ذلك والقادر عليه. Haray en yetta Allah subhanahu wa ta'ala, juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ka raɓɓinɗinnagol salmina on salminaango Islam. E toro Allah subhanahu wa ta'ala, kanko ittuɗo en e nokkeeli sertuɗi, addi en e oo ɗoo nokku. En toro mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, nde o mooɓirta en nii kadi ñande darngal, o naada en ka aljanna makko, ka yurmeende makko, ka yurmeende makko e ka moƴƴere makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Haray si tawi ɗum feƴƴii no Cheikh Ahmad Saïd ardiniri non e oo ɗoo kiikiiɗe unwaano, inchallahu ta'ala, si tawi Joomi men haaji o wallitike hino yiiloo tako ko wiyetee alqanaa'a, woni yondinaare. En toro Allah subhanahu wa ta'ala nde o arkisata en ko wiyetee yondinaare. Ko wari ko ɗum ɗon woni hoore fii ngurndan banii Aadama on hakkunde makko e Allah subhanahu wa ta'ala fii wata bon. Ko si neɗɗo on woni yondiniiɗo hakkunde makko e Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴa. Ko si neɗɗo on itti yondinaare e wonkii muuɗum, waɗi faale muuɗum on feƴƴiti ko arkisaa kon, o haɓida e Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko ɗum si hino jeyaa e sifaaji mantaaɗi ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lerɗini ɗee ɗoo mofte mum woni sifatul qanaa'a. Yo ɓe eto ɓe wona yondiniiɓe. Karamokooɓe luga non ɓe wi'i ko wiyetee alqanaa'a, ina jeyaa ɓen Allaamatu Raghib al Asfahani, ɓe maaki: "Alqanaa'atu hiya al ijtizaa'u bil yasiri min al aghrad al muhtaja ilayha." Ɓe maaki ko wiyetee alqanaa'a ka luga al arabiyya, ko yondinorgol seeɗa e ɗin piiji ɗi neɗɗo on mari haaju e muuɗum. Kala ko marɗaa haaju e muuɗum e ngurndan maa aduna ɗan, si wanaa diina maaɗa kan, hara ka ngurndan aduna, ko faalaɗaa woo e ngurndan aduna ɗan, etagol yondinoroo seeɗa e ɗum ɗon, hara wi'aali maa timma, ko ɗum wiyetee alqanaa'a. Ko waɗi timmugol ngol, hay gooto waawataa timminde fii aduna. Artiiɓe ɓen etino haa ronki, ɓe yehi a sikkay ɓe fuɗɗaaki. Enen kadi en jokkay haa yahen, tawen en fuɗɗaaki. Ko waɗi enen en arno faamuɗen artiiɓe ɓen fina. Ko enen fewndiiɓe ɗoo ɓen addi pinal ngal e aduna. Si en iwii ɗoo aroyooɓe ɓen ka haaɗuɗen ɗoo fuɗɗitotoo, yi'a komoyaagal meɗen e anngal pinal meɗen fuɗɗitoo ɗon kañum kadi. Ko nii fii aduna haa ñande darii, hay gooto gaynataa fii aduna. Jooni non wi'ugol kañum oo ɗoo aduna wonay e junngo mum ñaamo, hino jeyaa e ɗaynugol hoore mum, bal hino jeyaa e ko bewinta banii Aadama. Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ɓe maaki ka Siyasatu Shar'iyya, e ka Minhajun Nubuwa, e Minhajun Nabawiyya, ɓe maaki yimɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala tagi ɓen, ko ɓe pecce sertuɗe. Hino jeyaa e ɓen yimɓe ɓe tawata, si Allah subhanahu wa ta'ala jonnii ɓe jawdi, ɓe waawataa heddodude e diina. No woodi e yimɓe ɓen ɓe tawata, si jonnaaka jawdi waawataa heɓude Islaam, waawataa jaɓude diina. Ɓe maaki ko yimɓe non ɓe tawata ɓen si heɓii jawdi heddodataa e diina ɓuri ɗuuɗude e ko Joomi men tagi kon. Ɗum, insha Allah subhanahu wa ta'ala, o wi'i, "Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna." Ko ɓee ɗoo ɓuri ɗuuɗude. Tawgol yahay heɓa jawdi, ndin jawdi kadi yaada e diina, hara ndin jawdi sakkataa ko diina kan, ko ɓee ɗoo ɓuri fanɗude ko Allah subhanahu wa ta'ala tagi kon. Si naa ɗum, kono ɓeydorɗaa heɓude jawdi woo, yiltorɗaa ɓaawo e diina. A yahay haa wattaa yi'ude ɗuytaare maaɗa e jawdi, hara a yi'ataa ɗuytaare maa e diina. Ɗon haray perdi ɗin a yiɗi o ñande maayuɗaa. Ninsooɓe ɓen no fof ko ɓuri bonde ninse, ko ninsuɗo nde maayi. Ninsuɗo aduna ɗo o haray, si Allah subhanahu wa ta'ala yurminii mo, o ruttoto, o yiltito. Kono mo yehi haa maayi, si o ninsi, haray ninse ɗen nafataa mo. Ko ɗum si en yi'ii oɗo wi'eteeɗo Uqbatu bun Abi Mu'ayt, hakkunde makko e oɗo wi'eteeɗo Umayyata bun Khalaf, ko feƴƴi hakkunde maɓɓe kon Makka, fii en faamu ninse si maayaama nafataa. Nde Uqba salii jaɓude ko Nelaaɗo on addi kon, suɓii Umayyata bun Khalaf, ɓe yehi haa mayde ɗettiti ɓe, ɓe ɗiɗo non, ɓe tawoy Allahu subhanahu wa ta'ala. Joomi men holli en Uqbatu bun Abi Mu'aytin, o ninsuno, ninse ɗen kadi tiiɗi, kono tawi ko nokku ka ninse ɗen nafataa. Waɗi Allah subhanahu wa ta'ala koye makko jippini e Suratul Furqan, "Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula." Koye makko oo ɗoo aaya jippi. Sikke woo alaa, ya laytani, ya waylata, ko kalimatu nadama to lughal arabiyya. Si neɗɗo wowli ɗum tun, haray o ninsi, kono ninse ɗen ɗe nafataa. Haray si en artii e ndee ɗoo huunde ko ko wiyetee alqanaa. Allahu tabaraka wa ta'ala lerɗinii en e ɗum moƴƴa, o rentinii en kala ko ittata en e ɗum. Jalla wa ala o wi'i, "Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Lirrijali nasibun mimma iktasabu, wa linnisa'i nasibun mimma iktasabna. Was'alu Allaha min fadlih, inna Allaha kana bi kulli shay'in alima." Jalla wa ala o wi'i e aaya goo, "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah, wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, wata on jaɓu yelaade dey, ko ko Allah subhanahu wa ta'ala ɓurdindiniri hakkunde mooɗon e ɗii ɗoo piiji aduna. Wata gooto e mooɗon yelo ko kaari okkaa kon, hootu ka Joomi maaɗa toroɗaa ko o jogii kon. Ko waɗi yi'ugol ko kaari jogoo kon faalee ɗum, ko ɗum naatata neɗɗo on e ɗaɓɓirgol no ɗaɓɓiri woo, heɓira no heɓiri woo. Tawi le Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe maaki, "Inna ruhal qudusi nafasa fi raw'i anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha wa tastaw'iba rizqaha." Ɓe maaki, "Fattaqullaha wa ajmilu fi talab, wa la yahmilanna ahadukum an yatluba rizqahu fi ma'siyatillah, fa inna Allaha la yunalu ma indahu illa bi ta'atih." Ɓe maaki, Jibril ari yeetike lan naanen ni, o wi'i wondema Allahu subhanahu wa ta'ala yeetike mo yo yeeto lan. Wonkii hay e wooti alaa waalotooki maaya, hara hiki heddorii ɗoo ngurndan ko ki haanunoo wuurude, lajal ngal ɗuytoo. Wonkii hay wooti kadi waalataako maaya, acca ɗoo arkise ko winndananoo henndoto. Ɓe maaki, si ɗum tabitii e haqqille mooɗon ɗen, hulee Allahu subhanahu wa ta'ala, labinon no wonɗon ɗaɓɓirde arkise mooɗon on. Si tawii labinɗaa ɗaɓɓere nden woo, kaaninɗaa ɗaɓɓere nden woo, ka Joomi maa winndan maa kon ɗum haaɗataa e mu'um, Haray ko honɗum woni nafoore wujjugol e fenugol e jattugol e ɗaynugol fii yo heɓu? Haray alaa nafoore fus. Ko ɗum si tawi ɓe maaki faame wata faale aduna rondo hay gooto e mooɗon naɓa ɗum ɗaɓɓugol ko faalaa kon, hara koye yeddugol Joomi men o rewata o waɗa ɗum. Si tawi on waɗii ɗum, faame ko Joomi men jogii kon ka makko ton, ɗum heɓortaa si wanaa ɗoftagol mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray ko ɗum si Joomi men o wi'i e oo ɗoo aaya, tertee yelagol ko ɓurdindinna ɗon kon hakkunde mooɗon. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, wata gooto e mooɗon ndaaru wontiranɗo mo dow e piiji aduna ɗin. Si on waɗii ɗum tun, on yeggitay neemaaji Joomi mooɗon. Si on ndaarii wontiranɓe on ley ɓen e piiji aduna ɗin, ko ɗum wallitotoo on yettude Joomi mon yer ko o waɗani on. Si tawii ɗum ɗon wonaali, neɗɗo yi'ataa ko jonnaa kon. Ɓe wi'i sababu tippagol oo ɗoo aaya, ko sonnaajo gooto arnoo wi'i Nelaaɗo, menen dey ɓee ɗoo sonnaaɓe, menen faalaa, menen kadi hara ko men worɓe ɗum, ko waɗi worɓe ɓen ko waɗanaa kon no ɓuri ko men waɗanaa kon. Goo worɓe ɓen yahay tippiro, yahay jihaadi, ɓe waɗay satteende fof ko kamɓe, kala ka moƴƴere ko kamɓe, e sa ndartii kadi ka ndonni ko kamɓe ɓurnanaa e dow sonnaaɓe ɓen. Menen kadi dey, laytanaa kunnaa rijaalan. Menen kadi haanino men wona worɓe. Allah subhanahu wa ta'ala tippini oo ɗoo aaya haɗi ɓe. O wi'i, "Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd." En yi'i oo ɗoo sonnaajo ko yelii kon ka baŋŋe moƴƴere, ko tawata kon worɓe ɓen ɓurii ɓe ɗii ɗoo moƴƴereeji, o sunii haa o yelii ɗum ɗon, Joomi men haɗi mo. Ko honɗum nen faamuɗen si tawii ko otowal yiiruɗaa neɗɗo yeliɗaa, si tawii ko armuwaar yiiruɗaa goɗɗo yeliɗaa, maa si ko suudu waɗaandu karo yiiɗaa yeliɗaa, an haray ɗa mantaa ɗa acca? A mantaaka haray. Ko waɗi ɗum ɗon, ina jeyaa e ko addata yimɓe ɓen e yeggitugol Allahu subhanahu wa ta'ala, yeggita neemaaji makko ɗin. Jalla wa ala o wi'i, kala on golluɗo gollal moƴƴal, hara ko o sonnaajo, maa ko o gorko, sharti on hara ko o gondinɗo, Joomi men arkisay mo ngurndan laaɓuɗan, deeƴuɗan, o arkisoyay mo baraaji timmuɗi ñande darngal, ɓuri ko o wonnoo gollude kon. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ɓe maaki, ko wi'etee alhayatu tayyiba hiya alqanaa. Ɓe maaki ngurndan deeƴuɗan, ngurndan newiiɗan, ko ɗum woni yondinaare. Kala mo heɓaali yondinaare, hara o heɓaali ngurndan deeƴuɗan. Ko waɗi si tawii ko ɗaɓɓugol aduna haa heɓaa ko yonan ma faalaɗaa, a fowtataako haa maaya. Ko waɗi aduna on, ko woni ɗoo kon yonataa. Rosi Ali ibn Abi Talib ɓe maaki ko wi'etee alhaya at-tayyiba hiya al-qanaa. Abu Hurairata radiyallahu anhu ɓe maaki Nelaaɗo alayhi salatu wassalam maaki, kama fi Sahih Bukhari wa Muslim, Nelaaɗo ɓe maaki, "Laysa al-ghina an kathrati al-'arad," ɓe maaki, "Walakinna al-ghina ghina an-nafs." Ɓe maaki ngalu tigiriwu ngun wanaa ɗuuɗugol jawdi, ko woni ngalu tigiriwu ngun ko yondinaare wonki. Si wonki kin yondinike tun, haray neɗɗo on o wonii alɗuɗo. Si tawii wonki kin yondinaaki tun, haray o heɓataa ko yoni. Ko ɗum si gooto e karamokoojo yuɓɓoowo wi'i, "An-nafsu tajza'u an takuna faqiratan," o wi'i, "Wal faqru khayrun min ghinan yutghiha, wa ghina an-nufusi huwa al-kafafu, fa in abat, fa jami'u ma fil ardi la yakfiha." Wo wonki kin hino suno, hino ɓitti si heɓii baasal. Tawi le ko baasal ngal tawata acciday mo e diina makko ɓuri moƴƴude e makko e ɗin ngalu bewinayngu mo. Neɗɗo so heɓaali ko koyetee yondinaare, si aduna o fof wattaama e juuɗe makko, o ɗaɓɓay goɗɗum ko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, sinno hino woodannoo ɓii Aadam ko fotata wa pelle ɗiɗi Uhud kaŋŋe, hara ko kanko tun jeyi ɗe. Ñande goo fina e weeta, o waaloo, o fina, o yeeloo, sinno mi heɓayno tampo kadi ko wona takko ɗo. Hara non ɗii ɗaa ɗiɗi, hay so tawaali o hirɗaali haa o maayo, o waawataa ñaamude wooto ngon ngo lanna. Kono o finay ñande goo o yelo wongo si wonanayno mo ɗon kadi o yi'a ɗum taw ko kanko jeyi, ɗum haray no wela wonki. Ko adi buy e worɓe ɗaɓɓude hannde jawdi, wanaa ko ñaama woni ɗaɓɓude. Wanaa ko ñammina ɓeynguure mum woni ɗaɓɓude. Wanaa ka hoɗa woni ɗaɓɓude. Wanaa hay fuy woni ɗaɓɓude, si naa yo heɓu tun jawdi anndeteendi lammari ndi. Ndii ɗoo, ko ɗum tun wonaa ɗaɓɓeede ɓurɓe ɗuuɗude hannde. Si tawii ko ko ñaamaa an e ɓeynguure maa, ka hoɗaa an e ɓeynguure maa, ka surroɗaa an e ɓeynguure maa, no woodi hannde ɗuuɗuɓe ɓe tawata si dawaali haa maayi haray miijaaki fii. Kaa ɓe Allah. Hiɓe woodi wondude e ɗum, hiɓe heccini e ɗum, hiɓe wanngalanni e fii mbuuɗi ɓuri wonɓe fuɗɗaade ɓe. Fii honɗum? Banii Aadama ko heɓi o yonataa mo e aduna. Jooni non, kono ɗum ɗoo ɗen anndi ko on to ɓuri welde wowlude. Ko si tawii ko ɓe anndaa ɓen hippinoo e ɗum ɗoo annduɓe ɓen haɗa ɓe. Kono si doloke on waylitaama tawii ko annduɓe ɓen jogii oo ɗoo sifa jooni, haray honto wowlooɓe yo acce ɓe? Honto ɓe woni haray? Nde tawnoo Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam, ko kamɓe wonnoo haɗooɓe ɓen ñande ɓe wuuri, ko kamɓe wonnoo hollooɓe sahaabaaɓe ɓen, aduna wanaa huunde taw dogu ɓaawo mum wattee hakkil e aduna. Ɓay ɓe wondi e maɓɓe, ɓe accii ɓe, ɓe anndinno ɓe ko honɗum woni aduna. Ñande goo ɓe yaltidi e sahaabaaɓe ɓen ɓaawo Madiina seeɗa, hiɓe jinda, ɓe ari ɓe tawi debun, ciko mun, kota mun hino waali, ɗum maayi. Nelaaɗo on ɓe maakani sahaabaaɓe ɓe, ɓe wondi ɓen, ɓe darii, ɓe ndaari ciko mun, haa ko jiibu kun. Ɓe maaki, ko hombo e mon soodata kun e juuɗe joom mun mbuuɗu? Hombo waawi kun soodude mbuuɗu e mon, onon ɓe ɓe mi wondi ɗoo? Sahaabaaɓe ɓen ɓe fof ɓe wi'i Nelaaɗo, alaa e amen soodoowo kun hay si ko mbuuɗu. Ɓe maaki, ko ɗum haɗi soodon kun? Ɓe maaki, go'o Nelaaɗo kun no mari ayiibeeji timmuɗi haɗay ɗum kun soodee. Go'o ko ciko mun, ɗimmun ɗum ko kotaaku, tammun ɗum ko jiibu kun. Gootum fof e ɗii ɗoo haɗay goɗɗo sooda kun. Ko honno ɗi tumbondirta Nelaaɗo goɗɗo sooda kun? Nelaaɗo ɓe maaki on soodata? Ɓe wi'i, hii. Nelaaɗo ɓe maaki, wallahi, la dunya ahwanu inda Allahi min hadhihi indakum. Ɓe maaki, ko ko fanɗinɗon fii kun, jaasinɗon fii kun, yawitiɗon fii kun kon. Joomi men no fanɗini, jaasini aduna on fof no foti non ka makko ɓuri ɗum. Ko Joomi men hittinaali fii mun kon, fanɗini fii mun, jaasini fii mun, wi'i ittee haqqille mon e muuɗum. Ko ɗum non jamaa on hannde waɗi haqqille mun e mun, wi'i wuuree maayee maa ɗum heɓo. Ko Joomi mon wi'i, walal aakhiratu khayrun laka minal uula, ko ɗon ɓuri maa moƴƴande. Jamaa on ko ɗum ɗon wattiri ɓaawo to wati anndaa fii mun. Kono wi'uɗen ɗum ɗon no weli wowlude, hara haanunooɓe wowlude ɓen tawtaali wowlanteeɓe ɓen. Ko waɗi, inna minal mustahil shar'an wa aqlan, no jeyaa e ko waawataa wonde ka haqqille woo, ka shari'a woo, fewta yimɓe ɓen wi'a, oo ɗoo ñaametee ko poson waroowo, jooɗoɗaa yeeso maɓɓe ñaamaa mo, wi'a ka ɓe ñaamu mo. Ɓe heddoo kadi ronkude ñaamude mo, haqqil jaɓataa. Ka, si tawii an neɗɗo diina on, an karamokoojo on, an haanuɗo darnude yimɓe ɓen, wattina ɓe hakkil, anndina ɓe aduna ko aduna, anndina ɓe laakara ko laakara, senndindirana ɗi. Kala ka aduna yahetee, tawete ko an tawetee ton. Kala ka aduna dogantee, ko an wonata yeeso. Si a wi'i ɓe wattee hakkil e aduna, ko honɗum ɓe innata ma? Na a feeti. Anta majnun. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ɓe maaki ñande goo, ɓe iwii ka ɓe iwata, ɓe ari ɓe tawi Nelaaɗo on hino waali ɗaani e hoore kaaki tamaro e cabbi muuɗum. Tawi ɓe ronkii tun ɓe waali non, tawi ɓe ronkii ɓe waali ɓe ɗaani. Ɓay ɓe finii, tawi cabbi ɗin waɗii batte ka ɓanndu maɓɓe. Umar ibn Khattab wi'i Nelaaɗo, ndaaree ko wonɗon waɗde hanno, innon yo men ɗaɓɓan on ko men weƴƴitana on waalo ɗon. Ndaaree Kisra wa Kaysar, ɓee ɗoo yimɓe ɗiɗo heeferaaɓe, yedduɓe Allahu subhanahu wa ta'ala, dartiiɓe ko addi ko. Hiɓe e neema jemma e ñalorma. Onon adduɓe goonga, jogii goonga, yiɗaaɓe ka Allahu subhanahu wa ta'ala, ndaaree no fewndorɗen Nelaaɗo. Ene awa, en etataa ko ndaaren si ɗum yiltondiray, Enen kadi wonen e neema wano ɓe woniri e neema, ɓay ɓe ɓura en yiɗeede ka Joomi men. Nelaaɗo ɓe maaki, "Subhanallah, ya Umar. An a yiɗa nde aduna wonanta ɓe kamɓe, laakara wonanoya en?" Umar wi, "Miɗo yiɗi ɗum." Ɓe maaki, "Accidu ɓe aduna, ko laakara marɗen." Anndi ɗo ɓee ɗo ɓe accay, e yi tabi'iyya bashariya on, ko yiɗi ko attana'um wa tarabbus. Wonki ko yiɗi, ko neeminagol e heɓugol. Kono ɓayri ɓee ɗo, si ɓe wowlanaama kamɓe, ɓe faami, ɓe wattay hakkil, ɓe acca. Nelaaɗo accidaali ɓe hubbu duniya ka. Kono non hari ɓe yiɗi, kono Nelaaɗo yaltinno ɗum ka pittaali haa laaɓi, acci ɓe tawi ɓe alaa haaju e aduna. Ko ɗum si Umar ibn al-Khattab o, ɓeyde o woni Amirul Mu'minin. Jawle udditano e zamanu makko ko yoni, leyɗeele uddita, Islam heɓi Baytul Mal ko yoni. Ñande ko ari mo waɗa hutuba ka juulirde, o ƴawi, mo watti dolokkaaji ɗiɗi. O yamiri julɓe ɓen as-sam'a wa ta'a, ɗomtagol ko wona wowleede ko, nana ko wona haɗeede ko, ko ɗum naɓirta Islaamu on yeeso. Neɗɗo gooto inni, inni, "Ya Umar, ya yamir men yo men waɗu men accu. Hiɗa renti en fotata, hiɗa ɓorni dolokke. Dolokkaaji ɗiɗi, woɓɓe amen ko gooto, woɓɓe amen ko seekiiɗo ɓorni. Ko honno men nanirta e dow ɗum, Umar, ko wonɗaa wowlude kon?" Umar ibn Khattab wi, "Ɗum ɗon no weli faamude." Abdullahi ibn Umar hino ka nder juulirde gaa, ɓiɗɗo makko on. Abdullahi ibn Umar wi, "Naam, miɗo gaa." O inni, "Ko hombo jeyi o dolokke dowdoojo ɗo?" Abdullahi wi, "Ko min." "Wo ko honno mi hendori o?" "Wo ko dolokke mon nderndeejo on seeki tawi surrata. Ko haa honde halduɗen ya luɓan mo?" "Wo ko haa si en gayni juulude hootaama." Wo a faami? Woni, tawi noon ko kanko woni Amirul Mu'minin. Si tawi ko coggu dolokke seeruɗo, dolokke labaaɗo, o waawaa ittude e ɗum ɗi o sooda o ɓorno. Hannde mo yiɗaa wo ko doloki seeruɗi, paɗi towɗi seeruɗi, otowi ɓalewi moolanaaɗi, cuuwi njani, danɗe moolanaaɗe fof ne haqqille wiyeteeɓe, ko ɓee ɗo wiyaa hannde no moƴƴi, ɓe moƴƴaa ɓe wiyee honno ɓe. Yahay. Yahata majjuɓe ɓen hannde, ko enen ɓuri yiinude yiɗugol aduna. En suustaɓe wonande aduna jokkataake. Si ɓe ndaari cuuɗi men ɗin, ɓe lanndoto en honno woni aduna. Si ɓe ndaari ɗe wonɗen doginde ɗen, en yeetoto ɓe honno woni aduna ko rentinɗen ɓe ko. Si ɓe ndaari telefonji ɗi wonɗen gollirde ɗin, en yeetoto ɓe ko woni aduna mo moƴƴa jokkeede o. Kaa ɗum alaa. Ɗum woni. Ko ɗum ɗon muskila o. Si tawi haanuɓe wi'ude accee ɓen ukkike e nder bara on, haray si ɓe haɗi wontay canti, waawataa acceede. Haray ko ɗum si tawi ɓe wi'ɗen haani senndindirde alhaali neɗɗo wowlanteeɗo faama e wowlanteeɗo ronka faamude, e wowlanteeɗo acca e anndoowo saloo accude. Ɓe waɗi ɗum misal, so en hooƴi ka tafsir Imam Ibn Kathirin, firtugol aayeeje ɗiɗi, ɓe senndindirani en ɗum haalu sahaaba. Ko waɗi, enen fof ko jooɗii ɗo, en ittitataa hay e gooto, sinaa en fof hiɗen wi'de yiɗi Allahu subhanahu wa taala e Nelaaɗo e sahaaba. Ka wi'uɗen kadi ko Nelaaɗo e sahaaba iwtirɗen ɓaawo mum ka. Kono so en janngii siira, en taway ɗum kaka diina seeɗa nii ka aduna, en jaɓaa iwtirde ɓaawo maɓɓe few no aduna jokkirte. Ka aduna jogetee, ko ɓaawo Nelaaɗo iwtirde. Ko wayi. Neɗɗo yer ko ɗaɓɓata haaju kon e aduna, ko sahaabaaɓe iwtirde ɓaawo ɗum e ɗum. O wayi. Abdurrahman ibn Awf, o ɓannanaama ñaametee huntaari, tawi mo moori. Ñaametee o ɓay o ndaari mo haa o gayni. O wi'i, "Yo Allah subhanahu wa taala yurmi Mus'ab ibn Umayr. Ko on ɓuri mi moƴƴude." On o yannganike Islaamu haa o maayi, ñande o maayi heɓanooki wudere ko o surriree, o waɗee kasange, o buumee. Ko huɗo o buumirano. Ndaari menen men wuuri haa ɗi ñaameteeji no tawa men, no gasa ko ko men marana laakara, ko men woni hettude ɗum. O wulli, o ronki wuntaade, o inni natta ñaametee. An artay tawa salade no defa, ñiiri no defa, teewu no defa, ñaameteeji frigidaire ji no ɓanna, ko ñaametee, ko yaretee, ɗum aanini. Muskila. Ɗum ɗo, en wattaali hakkil, en yoolike haa en woɗɗike. Si en faamaali non, en aroya e faamude. Ko waɗi oya wi'uno, "Fasatadhkuruna ma aqulu lakum." O wolanno ɓe haa o gayno, wi'i, "Si on faamaali jooni, on faamoyay." Kono nde renti ka fewndiren ɗo, en sellitike moƴƴa, jamaa on sertike diina kan doganii aduna on. Si julɓe ɓen fow waɗii ɗum, haray naa fus, kono si karamokooɓe ɓen tertike diina kan doganii aduna, haray bonii. Haray bonii. Tuma karamokoojo janngi diina haa faami, heddii nafirgol umma islamiya o, o acciti ɗum, o naati e njulankaaku, haray o taɓini umma islamiya o. Ɓayde renti njulankaaku ngurndan me'en waawataa yaadude e wallugol diina. Kaano yaadude? Na? Karamokoojo njulaajo doganoowo diina, on ton woni. Na? Si njulankaaku ngun marsi, o wallinay diina kan. Si diina kan marsi, o wallinay njulankaaku ngun e ngurndan men ɗan enen ka. Jooni non, on yii kon to fewndi yimɓe ɓe. Ɗum ɗon muskila. Ɓe wii sahaabaaɓe ɓen alhaali maɓɓe hon to fewndino. Ɓen anndi ñande goo Nelaaɗo on ƴawi Madiina ka gangunal ɓe waɗa khutba. Khutba on, ɓe waajii haa e nokku tun, woodi jiddannde wannde Madiina. Yimɓe ɓen dogi, ari sownondiri ka nder juulirde, awa, marchandise iwroowo Saam on ari. Tawi onsay ka ɓe fewndii ɗon, ka fewndi ɗen ɗon enen. Onsay hari nden ñande, ka ɓe fewndii ɗon, ɓe hewtaali ɓurnugol aduna, ɓurnugol laakara e dow aduna. Ko waɗi nde ɓe nani marchandise on naati Madiina, dilli, woɓɓe maɓɓe wi'no ɗum, en jooɗoto ɗo haa lam. Anndi so en jooɗike ɗo haa o kutuba lan, en tawi soodooɓe ngasi, en yaata. Ma, ko nii ɓe yaltiri, gooto gooto. Ɓe acci Nelaaɗo no darii ka gangunal no waaji. Comme ɓe yewtata, na kamɓe, ɓe yimɓe fof. Haa heddii karamokooɓe ngoni 12. No jeyanoo e ɓen ono Abubakar Siddiq, Umar ibn Khattab, e ɓeenaaɓe. Joom men jippini aaya e maɓɓe, wi'i, "Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima. Qul ma inda Allahi khayrun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khayrur raziqin." Nden ñanden hari njulankaaku no feƴƴani ɓe jooɗagol habboo mum haa gasa. Joom men wi'i ko ɓe woni waɗde ɗoo kon wanaa nii. Ko ɓe acci kon no moƴƴi ɓuri ko ɓe dogani kon. Enen wiiɓe ɓen hannde no tinni e diina haa kosti ka moƴƴi ɗon, en feƴƴii ɗoo. Ha? En feƴƴii ɗoo. Si marchandise ma arii ka port, na tawee darsu. Na? Accee woolen, ɓay ko ɗum fewndinde. Ko enen wonaa woolaneede, na ɓe ka yaasi to woni. A yahataa. Si tawii a alaa habbotooɗo yeeya, mo wondunoɗaa on ajjitii, a yahay janngugol nden ñande. Na? Woɓɓe arataa hay ka janngeteeɗo, noddee téléphone fii marchandise, wayno ustaas ma morso ɗum yaha. Hara ko ɓe ba'e, kaa ɓe alaa. Ɓe alaa. No serti ɓeeɗaa e fewndo ɗoo. On anndi ɓeeɗaa ko fewndo ɗoo, Joomi men wi'i ko ɗoo waɗde kon naani moƴƴa. Enen ko fewndo ɗoo wi'ɗen timmi, yimɓe ɓe yo wawno wawɗen non. Kaa, na e on noddoɓe, kono on noddugol, kono mi waynii wawno. Kaa, ko shi'aaru da'wati salaf as-salih woni as-sahaba, ko kunu mislana. Ko ɓe noddata on e mu'um, ko ɓe noddaynoo yimɓe ɓen e mu'um, ko etee wa'on no ɓe wa'i nii. Hannde buy e men si ɓantii konngol fewtii neɗɗo wi'i wa'u no mi wa'i nii, so wetike haa o wa'i no wawɗaa non hara o moƴƴiraaka. Moƴƴaali. Ɓee ɗoo non ɓayri kamɓe ɓe faamay, ɓe jaɓay. Accite téléphone. Kala. Ɓayri si ɓe yewtaama ɓe faamay, ɓe jaɓay, alhaali maɓɓe sanso. Nelaaɗo jokki ɓe yewti, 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 haa Joomi men tippintinni e maɓɓe kamɓe accunooɓe Nelaaɗo ɓen ka ganngunal, yahani marchandise on. Joomi men tippini e maɓɓe Suuratu Nuur, o wi'i, "Fi buyutin adina Allahu an turfa, wa yuzkara fiha ismuhu, yusabbihu lahu fiha bil ghuduwwi wal asal. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat." Tawi illa on ko yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar. Enen ɗon anndi ko ɓeya wonnooɓe ɗaa wonti ɗoo kadi. Ɓay naa ɓeya maayi, woɓɓe jebbili kadi ka. Kono ɗaa hari kon ɗon alhaali ɓe fewndi. Ɓay ɓe faaminaama, tabiti, ka tabitaali. Jooni njulankaaku e mbuuɗi hino itta ɓe e diina. E kala non ko mbuuɗi ɗuuɗi, e kala non ko diina kan faamaa tiiɗaa, ɓe wonay ɗon. Kaa ɓe dirtude? Ɓe alaa dirtude. Bal en yii Suhaybu Sinaani Ruumi, nde o iwi Makka fewgol yaha Madiina, yimɓe ɓen jokkiti mo, hewtii mo. Ɓe inni ɗan jaa Makka ɗo jeyaɗaa, ko a arɗo ɗo. Mbuuɗi ɗi golluɗaa ɗo ɗin fof ko Makka ɗo heɓuɗaa. A ɓettataa ɗi yaha tawoya Muhammadu Madiina. Men jaɓataa. A jonnay men mbuuɗi ɗin, maa ɗum men waray. O wi'i, si ko doole on ɓuraa lan. Si ko ndagawal, miɗo ɓuri on waawde fampaade. Si ko kaafa, miɗo ɓuri on waawde sokkude. Si ko mbuuɗi ɗin faalano, daroɗon mi yeeto on kadi woni ɗen ton, min ɗin ɓuranaa lan ko mi woni yahande ko. Si tawi non ko firo, fuɗɗoɗen. Laawol kisal ko laawol Ɓe wi'i ko mbuuɗi ɗin men faalaa. O wi'i, yahee Makka nokkel kaari, ɓinnde lekki kaari, on taway ki ɗon. Ɓe hoolii mo, ɓe sikkaare alaa ko waɗi naafrenoowo. En anndi enen en wuurino jooni haa sunnayankooɓe goo hewtii wi'eede, ndaaron mi ñawlataa on, ɓay on jonnitataa ñamaande kaa. Eey. Yahaama jooni haa wattaama wi'eede, si ɓe wi'i, "Inchallahu, taa jaɓu firte." Enen en wuuri ngurndan honniɗa. Wi'anooɓe ɓen ko ɓee ɗoo ndaaretee, ko ɓe woni qudwa umma on, jooni ko ɓe wi'etee taa wawno ɓe wayno. Hada gharibun fi ghaya. Ɗum ɗon hawni haa ɓurti. Ɓe hooli Suhayb, tawi ko ɓe heeferaaɓe, ko julɗo. Ɓe acci mo o yehi, ɓe yilti ɓe tawoy mbuɗɗin ka o wiiɗi ɗon. Si ko goɗɗo men no waawno sabbinde kadi ka alaa. Ko ɓay hiɓe anndi kadi kanko wonaa ɗum, ɓe acciri mo o yehi, ɓe yehi, ɓe tawoy ɗon kadi. E yi'oo ɗo ɗeccii ko mari ko, ko fii yo hetto dogana diina. E yi'ii enen ko janngeten, maa ko taweten waaju, maa ko darantoɗen diina, maa ko walleten diina, ko fanni maa hoore managgu men ngu, maa ka ɗaɓɓeten mbuuɗi ɗon, hino marsude. Si wonaa ɗum, haray waynondiri e ɗum no tawa wengay. En ɗaɓɓay mbuuɗi, wonaa mbuuɗi wallirɗi diina woni tigiri ko wonde ɗaɓɓude kon, hay si en seytinay ma, hay si welataa en, ko waɗi goonga wonaa yolu neɗɗo wowlirde. Si tawii mbuuɗi ɗi wonɗen ɗaɓɓude ɗin ko wallirɗi diina Islaam, billahi alayna, hiɗen waawi soodude teeren e tummbere leydi ndi jeyɗen, sooden ɗon teeren. Gooto e men fof no darni galle étage, waɗi karoo nder haa dow, ñabbi, waɗi kala ko mari haaju nder ton. Tummbondiren nder ɗo, en ɗiɗo, en tato, en nayo, ɓuri 10, ɓuri 100. Kotisanen juulirde ka darnanen Joomi men, juulen duuɓi 10, wi'en ko mbuuɗi diina nii. Na? Ɗi ko mbuuɗi on, ko mbuuɗi fii diina nii. Na? Ke oole. Si naa ɗum, ɗa mari premier étage, ɗa mari deuxième étage, ɗa mari ɗum ɗiɗi, tati. Hiɗa mari oto a anndaa no foti, magasin ji no woodi. Si miskiino versi 5000, a versi 5000. A wii ko joom ma wonɗa gollande ni mbuuɗi, haray ko on to ɗi o jeyi ɗi. Na? Ko curki suura e ɗum woni. Si huɓɓaali ara e moƴƴa. Yiite, ko si nge huɓɓi, nge fowtina. Si nge suuri, nge huɓɓaali ɓattiɗo ɗon wolo. Ka. Haray, ɓee ɗoo ko ɗum ɗoo woni ko ɓe anndiranoo, ko tertagol aduna dogana diina. Ko waɗi noon Nelaaɗo ko ɗum ne'iri ɓe. Nelaaɗo ɓe maaki, "Laysal ghina an kasratil ard." Bi maanaa ngalu, wonaa ɗuuɗugol jawdi. Yumma men Aisha radiyallahu anha ɓe maaki, ɓe maakani Urwatu bun Zubayr, ɓe inni, "Wallahi, men wonayno ka suudu Nelaaɗo men sonnaaɓe njeenayo, lebbi tati, hara cuuɗi Nelaaɗo ɗin ɗi foppu majji heɓaaki ka yiite huɓɓaa, ñaametee tippinaa, o ñaamaa hara ko defaa, hara alaa ko defee." Ɓayri enen hiɗen fiɗi ko maa ɗaɓɓen mbuuɗi, ɗaɓɓen mbuuɗi, si naa ɗum ka diina yaataa, ɗum wonaa goonga. Ɗum wonaa goonga, hay ɗum. Ɗum wonaa goonga few, wonaa naa mbuuɗi naɓata diina. Ko pellital hoolagol ko Joomi men wii kon immoo naɓata diina. Kaa ko mbuuɗi naɓata diina. Gila aduna o waali, ko honto yimɓe ɓen heɓi mbuuɗi haa ɓuri o zaman ka wuurɗen ɗoo? Honto ko sottirɗen ko? Tinnaare men nde fof naa ko haaɗi ko darnugol juulirde, darna école kese. Kaa no feƴƴi ɗo? Nelaaɗo woni lebbi tati, ka mun defaaka ñaama. Ñande ɓe feƴƴini, naa hari ɓe ƴetti dolokke maɓɓe jihaadi on, tigoy mo tiginde heɓi sariyaare 30 ngawri, Ko cuuɗi jeenayi sendane ɓe ñaama, ɓe feƴƴini ɗum yoɓaaka. Enen ko mbuuɗi naɓata diina. Diina kan yawno ka yahan. Muskila on. Ko ɗum ɗo woni ko faamuɗen. En heɓi karamokooɓe noddooɓe ɗaɓɓe mbuuɗi. Finude. Yimɓe o ɗaɓɓu mbuuɗi, diina no waali. On yaal ko ɗum woni sabu muskilaaji ɗi heɓuɗen ɗin, adamul qanaa. Anngal yondinaare nde wonduɗen nden. Piiji ɗi Joomi men newnani en, sari'inani en. Ye en waɗu wallitoren umma islamiya on fof hannde, kala nunɗuɗo hino renti, ɗum ɗon woodi haanaama wiyeede yo acciri nii taw. Jooni enen, kala ka naaduɗen junngo, haray fayda e dara. En faala adden ndi wallinen ndaare. Ɓay haala na e hoore, koye hoore goɗɗo tun weli, hoore ma welata. Kono ndaare, wi'uɗen. Si en hino jeyaa e ko sunna addi. Nelaaɗo ɓe maaki, "Man istata'a minkum an yanfa'a akhahu muslim falyaf'al." Ka. Ɓe maaki, "Ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas." Ka. Lannataa ko Nelaaɗo lerrinta wallugol julɗo. En yi'ii Nelaaɗo lannataa ko yimɓe huɓɓondiraynoo e jinna seytaane e ngurndan maɓɓe. Aree haa ɓe tawee. Nelaaɗo ɗo no waɗi mo ɗum ɗo, ɗo no waɗi mo ɗum ɗo, ɓe inna ɓanne mo, ɓe mocca mo, lanna, ɓe inna yahu. Joddi alaa ɗon ka. Kan joddi no ɗon? Joddi alaa ɗon. Jooni noon, Abu Sa'id al-Khudri ko waddi kon e oya to, qissa gooto ko Nelaaɗo golli kon no ɗon, ko ɓe ñinni kon hino ɗon, kono no ɓe ñinniri noon, naa noon jokkiraa, kala marɗo hakkil no rendi, ɗayne e janfa ko woni e o moccugol kon, hara kadi koye juuɗe yimɓe sunna, neɗɗo anndaa no ɗum foti. Neɗɗo anndaa no ɗum foti. Si a wowli, ɓe na moccugol yoɓina no harmi, o waye. Yoɓingol moccaali no dagi. Na? Na? Ya, goɗen. Moccugol yoɓina no harmi, o waye. Abu Sa'id al-Khudri wi'i, "Men yaltiino, men tawi lanɗo no ŋata, mboddi ma yaare. O inni yo men moccu, men inni men moccataa, haa si tawi men mocci a ndikki, a waɗanay men geɓal e dambi." O wi'i, "Mi waɗanay on." Mocca haa o ndikki, ɓay o moccaama, Faatiha tun o moccirano. Moccooɓe jooni tippinay Qur'an. E mocceteeɗo. Rendez-vous watteende tippine, watteende tippine. O ronka ndikkude mbuɗɗi ñaame. Ka. No woodi ka alaa? Kon ɗon waɗde ɗum, ko majjuɓe ɓen, ka ko mbileeɓe ɓen. Na? Kon ɗon waɗde ɗum. Moƴƴi. Moƴƴaali. Faatiha tun o jannguno, Allah subhanahu wa ta'ala ndikkini o e wasi tawi o meeɗaaka ŋaɗeede. Ɓe ɗelti geɓal ngal, ɓe jonni mo. Sahaabaaɓe goo wi'i, "Were men woowa sifa ɗum, men ñaamataa." O wi'i, "Mani, mi tawoyay Nelaaɗo. Si ɓe wi'i ñaamataake, mi hawtay." Ɓe ari ɓe tawi Nelaaɗo, Nelaaɗo ɓe maaki, "Ko hombo yeetino ma ngol no mocciree, sende waɗa non mi geɓal?" Billahi alayna fal hadithu fi sahih Bukhari. Njondi ni njuuru on ɗo, ko nde mocca henda, ka henda, atto mocceede. Wasu a, ɓay ko ɗo woni dalil o. Kaɗa mar dalil ɗin mo. Na? To ko honɗum waɗa ɗo? Ko ɗum ɗo kam ko ɓe innata tahqiqu manatil istidlal. Ko wonɗa dallinorde ko haqiqinna ɗum tigiri. Ɗo o wii men mocca, men moccata few, haa waɗana men geɓal tel. O wii mi waɗanay ɗon to mocciɗan mi ndikki. O inni awa, o mocci, o ndikki, o rendi ɓe yehi. Ko ni moccooɓe woni waɗirde suumeyankoɓe. Ko ni wona waɗireede? Naani wona waɗireede. Wattaama kadi enen jooni ka naatuɗen junngo wo wi'en boni. Ɗo, hari no moƴƴi. Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko moccaynooɓe. Kono haa hannde, anndaaka e salaf siɗen faalaa janngen ɗaɓɓiten. Waɗuɗo cuuru moccirɗum jinna, on anndaaka e salaf. Alaa kadi e salaf mo moccataano jinna, on alaa. Mi anndaa sen senndindiri. Alaa e maɓɓe mo moccataa, alaa e maɓɓe waɗɗo golle mum moccugol. Kala pottaaɗo no nawni, ko on moccay mo ɗon, ɓe waynondira ɗon, jokka haaju mum, jokka haaju. Alaa yahee ka kaari ko woni moccoowo on, alaa pottaaɗo o mocce. Kono cuuru moccirku ko enen waɗi ɗum. Waɗi kadi yoɓinirku. Imam Ahmad, ɓe moccayno. Haa e zamanu maɓɓe sonnaajo faɗɗaama tawi hiɓe jannude dara. Mawɓe jiwo on Arani Imam Ahmad tawi ɓe jannude, wi imam goɗɗo ari sondi ɓe wi debbo no yani toon o fatta ko jinnanaade e makko. Ko hiɓe yiɗi yo yahu mocca noon ɓe mo yandi. Imam Ahmad ibn miɗo jannude de o yimɓe ɓe no jooɗi. Kono kadi jooni, yahu wowla ka noppi jiwo o, wiya min ni jinnaaru, yo ndu yaltu e debbo on, ndu acca tooñe, tooñe no harmi, si ndu yaltaali mi hewti. Ɓe continue d'action. Oya ari wowli ka noppi debbo on, Imam Ahmad o, ya yaltude ta'atan lillahi ta'ala, wa illa fa huwa ala ithri muharram. Ndu yalti o immi debbo on fiɗɗi jokki golle mum. Moccugol waɗanoo ka ɗo. Ara ayna. Jooni a tippinay kaamil o. On yii barki si iwi e huunde ko sonko heddoto. Ɓayri Imam Ahmad feƴƴini, jinnaaru ndu anndi Imam Ahmad feƴƴini, naatiti e debbo on kadi, kanko tigi. Tawi jooni ko lontiiɗo Imam Ahmad ka duɗal on woni ɗon, ɓe artani kadi on, ɓe inni, awa debbo on yanitii kadi, yanno ɗon e zaman Imam Ahmad, men yeetii ɓe, ɓe wii haray yo ar men inna yo yaltu, ta'atan lillahi, si naa ɗum himo arde, men wowli ɗum, ndu yehi. On wii ko non Imam Ahmad waɗirnoo, o hii, wo a yahu wi'a ɗum min kadi min ni yo mi yaltu, ta'atan lillahi, si naa ɗum miɗo arde. Si en anndu naa ko woni gootum. O ari o wowli ka noppi debbo on, kaariijo wi'i, ya yaltu, wonndinaa ɗum, haray himo arde, o inni yo Allah habbi mo. Kadi mo sikka ko Ahmad. Yo ar. En yii ko senndi ko. Ɗum ɗon muskila men. Ka moccugol jinna. Kono yimɓe ɓen woni naatirde e mum, wo yimɓe ɓen wona jarriboreede. Ko waɗi ko mbuuɗi ɗin wona ɗaɓɓeede mum. E yiyay neɗɗo hino fanna neɗɗo janngugol e makko aayeeje 10, o yoɓina mo 500 000. Ajib. Hara kadi o aldaa e joomi makko, o ndikkinay o, o ñaama mbuuɗi ɗin. A yahataa ka laptaano ɓe lanndo ma avance, yahaa ka jinna moccetee, ka Qur'aana moccirtee, ɓen ne avance. Ko 500 000 ɓay ko non, addee 250 000 haa sen gayni. Ñande arɗon wo addon seeɗa. Si a ndikkaali non, hara perdi. Ko ɗum jawaabu. Ɗum ɗon anndi wonaa majjuɓe ɓen woni waɗde ɗum. Naa wiyaaɓe no majji ɓen. Hay si ko majjuɓe, ko nanndintiniiɓe ɗo e wiyaaɓe no anndi ɓen. Ɓayde hannde si neɗɗo accitii waare, o raɓɓindinni doloke, o waɗi kaftaani e kukune. Ko enen anndi o anndaa, ɓe anndaa, ɓe nganndaa, o anndaa. Ka, ɗo si en naati ɗo en taway gacce ɗen ɗuuɗii e mum. Ko woni sabu ɗum ɗo fof ko adamul kanaa. Jamaa on faami moccugol jinna no heɓa mbuuɗi. Ɗum no sooda oto, ɗum no darna galle, ɗum hino waɗa piiji, no waɗa piiji, no waɗa piiji. Jooni le naatuɗo woo, ɓayri yimɓe ɓen hino maafi, hino heɓude mbuuɗi. Neɗɗo naatay ɗo hara ala fuɗɗa, fuɗɗoro juurum ka alaa no luwaaɗi joggu mum, yaha haa gara darnoya galle, sooda moto maa sooda oto, hara alaa huunde sinaa mbuuɗi yimɓe ɓen ñaami, yimɓe ɓen ndikkaani. O si tawoyi joomi men o walay ko honno mo ñaamani ɓiigoy. Ɓayri joomi men o wiya, "Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum baynakum bil batil." Taw ñaamu jaale mon ɗen hakkunde mooɗon e meere. Ɗum ɗon on en anndi ko meere ni, so a haldi e goɗɗo ko huunde woni coggu golle ɗen. O waɗaali ɗen golle, o ñaami mbuuɗi ɗin. Ko ɗum wiɗa, hara o ñaami ɗi e ko tagi? Na? Hara o ñaamaali e ko tagi? Sen ngarti kadi ka Qur'an, enen anndira hunjingol Qur'aana e janngugol Qur'aana. Ka naatunoɗen junngo e daara hunjingol Qur'aana, ɗum kadi jooni wonti commerce. Alaa tawata jooni kadi mbuuɗi ɓuri. Ka en yii, kala ka naatuɗen junngo, hara honto fokkiti? Boni. Subhanallahi al-azim. Si en wuuriri ni haa en tawri joomi me'en, haray no kaani de. Fuɗɗorano, yo ɓe artun ɓe jannga. Yahaama jooni haa duɗal, duɗal yoɓinay paykun 1 million, 500 000, 800 000, 700 000. Hara jom o waɗuɗo o ɗo firi no anndi kun paykun ñaamataa ɗii ɗoo ɗoo e lewru. Honto woni waɗde? Honto naɓata? Ko hoolaaɗo yo jannu ɓiɓɓe julɓe. Si neɗɗo on addaama toon, ko o boni jikku, ko o satti hoore o, ko waɗaa kon, si o yoɓay haray, o jogete haray, no woodi no jogore. Si tawii o yoɓataa, si o mankinii yoɓude lewru lebbi ɗiɗi, ko may hakkil o, o wayno feya. Ɗum ɗon moƴƴi. Kaa ɗum alaa ka duɗe. Na? Ko on ɗo woni waɗde ɗum? Majjuɓe ɓe. Ene. Ɗum ɗo ko muskila men ngeno. Sen naadi junngo e huunde tawi nde boni, haray ko ko moƴƴinta. Ɗum ɗon muskila o. Ɗum ɗo fof ko addi ɗum ko adamul qanaa. Sina ɗum, neɗɗo no haani calculde, so tawi ko a waawata gollude, ko an aynata ɓe, ko ma wona ɗon ñaamaaka ɓe ñaamata ɗon. Lanndo yer ko ñaamoton kon awa. Kono lanndagol tataɓal nayaɓal, siɗa jogii paykun maa kun ka maa, waawi ñaamude 800 000 e mois. Ɗum no njalli reedu dey. Hein? Fiyon, mo waawi ñaamude 1 million lewru wooturu. Waawata wonde. Ɗum no waawata wonde. Jooni ko ɗum si fuɗɗoto ɗum seeɗa ɗum tawa waɗi tasawwuf. Bi maanaa ko julaaɓe ɓen e karamokooɓe ɓen haaldi foti yo dogan aduna. Ɗum ɗo e haala. Ko imma ɓe accita fii ɓaarorgol diina kan ɗaɓɓa muɗum few, ɓe tawa ɓe julankaaku. Maa ɗum ɓe naatira ka diina, ka ɓe heɓirta ɓuri julaaɓe ɓen. Ka ɗiɗo ɗiɗi fof alaa. Ɗiɗo fof. Ɗiɗo fof no wona manta, innama yadullu ala qillatil qanaa. Si en yondinaaki, annden ka diina wona yeeyugol ka jonna ɗen. Cheikh Abdourahman al Akhdari, deftere hawrunde nde annduɗen ɓe maaki dagataako al aklu biddiin. Ɓaarorgol diina ñaama, dagataako. Ko lanndii ko wallitagol yimɓe ɓe yurmina ɓe. Tawi ko yaa jannuɓe Qur'an, jannaɓe. Ɓuri ɓurɓude kadi jooni en yiidude Qur'aana ɗe wonti commerce. Neɗɗo o si no jogii mbuuɗi, ara uddita ɗo duɗa, uddita ɗa duɗa, uddita ɗa duɗa. Ɓay no annda, ɗaɓɓa ɓayɓe, ɗeɓɓa jannooɓe, rewata kon, annda ɗum ko feƴƴata. Salaf ko anndi, ko jogotooɗo jon duɗal ngal woni jannoowo fayɓe ɓen ne'aɓe, ɗum annda. Na magasin ni, sa ko sarta ɗaɓɓa yeeyo. Ko an julɓe ɓen wowli, ne'anayɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ko an jogoto. Kono udditugol ɗo duɗal ngal, ɗaɓɓa jannooɓe, ɗaɓɓa zeerooɓe, ɗaɓɓa ɗum, hara no jogii tun, o towi no doga tun, no wiira tun, no wiiri waɗatno tun. Rewi ɗon hewti feƴƴi, rewi ɗon hewti feƴƴi, annda nawru ɗum, annda janngay ɗum, annda haa innde makko, annda ka koye fewndi, annda huunde. Watta kadi ɗon fenaande ko lannda o ɓe fof hiɓe jam. Yii, sa noddi mo lanndi, honno fay ɓen woniri? So o wayri ɗon yontere, ko honno ngannata ma? Ɓe fof eɓe jam. No gasara kokku no waali, nawni waali, kum baaba mum noddi tigi rigi. Wiya ko fii kum e jam. Ko goonga ma non. E yi muskilaaji ɗi. Ɗii ɗoo ko muskilaaji men enen. Goonga non, ko ko irritiɗaa kon an tigi e hoore ma. Ko goɗɗo goo wowli kon e ma wonaa goonga. Ko ko wiiɗaa kon ko ɓurɗi woni waɗde ɗum woni goonga. Qillatul qanaa bonnanii en diina kan. Qillatul qanaa accintinii en diina kan, joginii en ɓaawo aduna. Tawi noon nafataa en. Allahu subhanahu wa taala ko wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala awladukum an dhikrillah." Jawdi e ɓiɗɗo wata ittu on e diina Islam. "Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun." Ko ɗum ɗo woni muskila njano mo fewndirɗen ma. Nelaaɗo ɓe maaki, "Qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima ataahu." Yoni neɗɗo malal, si o jebbilike o jaɓi Islam, o arjitaama yondinaare. Joomi men yondinirii mo ko jonni mo kon. Hara o alaa haaje goɗɗum. Ko joomi men jonni mo kon, ɗum yonii mo. Kono en yii jooni muskila men on, si en ndartii ɓaawo ɗo seeɗa en lanndondirii, min baabi hay si koye hoore mon wowlee goonga. Ɓaawo ko seeɗa wi'en yiltitoɗen ɓaawo seeɗa wonande annduɓe ɓay haray ɓe gaa. 93, 94, 95, haa 17, haa 18. Ka fewndinoɗen ɗon e baasal, e jogagol Qur'aana e Sunna, e ka fewndi ɗon hannde ɗon e ngalu, e fanɗingol fii Qur'aana e Sunna. No fota? Na? Ko annduɓe ɓen ɓaawo e mi lanndii na naatuɓe neeɓaali ɓen. Annduɓe ko neeɓi kon ino anndi fof, naatuɓe kesum ɓen anndaa fii ko feƴƴi. 95 haa yeeso ley on seeɗa. Sunnayankeejo marɗo mo en tigi, a ɗaɓɓay ɗum haa so sappoɗaa wi'a hino. Kono fijiroowo sunna, maa mo sunna fijirtee yeeso mum, ɗum kadi a ɗaɓɓay mo haa wi'a e naa o. Mo meemuɗaa e naa kandi. Kaa, jooni sunnayankeejo mo sappotoɗaa wi'a alaa, Ko miskiino ɗuuɗaa. Ka mo yi'irata tawa no jogii sunna walla jogorii mbuuɗi non kadi, on ton woni. Na? Alaa. Moƴƴirii en ko heɓuɗen mbuuɗi ko enen. Ɗee jawle ɗe wonɗen heɓude o haalis, darnugol galleeji, sooda otooje, ƴomba rewɓe. Kala doganaaka artan hakkunde tun leyɗeele e leyɗe no Siin, no Japon, no Amérique, no France, no Dubai, no naata tun, no ƴawa tun, no tippoo no e hotelji tun. Hammuhu jam'ul maal. Nelaaɗo ɓe maakino ta'isa abdu dinar, ka o naafi julɓe ɓe, naafi kala neɗɗo. Sikkuɗen ɗum ɓe janngooɓe sunna ɓe naatata e ɗum si ɓe waɗi jikku mum. Ta'isa abdu dinar, ta'isa abdul khamisa, ta'isa abdul khalila. Ɓee ɗoo fof ɓe tawata ko dolokke e tuuba e haaju aduna woni haaju mum. Oɗo neɗɗo tardi. So yii neɗɗo mo tawata ko haanuɗo yondinaade, Nelaaɗo nde wuurayno. Imaamu Tirmidi ɓe maaki ka Shama'ilul Muhammadiyya. Nelaaɗo wuurayno haa si weetii bimbi, yumma men Aisha ɓe maaki, ɓe ɓortotono dolokke maɓɓe, ɓe ɗaɓɓa meselal e gaara, ɓe ñoota ko seeki. Ɓe ɓorno, ɓe yaha ɓe julnoya. Nelaaɗo yahayno haa feggoo faɗal maɓɓe, taƴa ka hoore laawol, ɓe pottoo ka laawol, ɓe jooɗoo ka geenal, ɓe stokka ngal haa ngal moƴƴa, ɓe ɓornoo, ɓe yaha. Sahaabaaɓe ɓe wi'i Nelaaɗo, ko honɗum waɗanton ɗum? Ɓe maaki, ma masali wa masali dunya, ma masali wa lid dunya illa ka rahilin istazalla tahta shajara, thumma raha wa tarakaha. Min e aduna miɗo wayi wa seppoowo ronkuɗo, yiiɗo ɗowdi, ɗowdi, ɗo fowti seeɗa, o feƴƴay jooni. Jooni mo yi, ɗi ɓornoto ɗen ɗi. Majjuɓe marɓe jawle ɓen suusataa soodude goɗɗi valeur ɗi soodeten. Ka, har na miskinaaɓe wiɗen de. Patronɓe ɓe tawata anndaa sunna ɓen suusataa ittude valeur ko itteten kon, sooden dolokke gooto, ɓe sooda dolokke gooto. Ɓe yawi ɗum. Na? Ko itteten sooden faɗal gootal, woɓɓe maɓɓe suusataa ɗum. Ko honno no wiirten ɓe jooni terte aduna, aduna moƴƴa, aduna ɗayinay? Ɓe lanndo en kon woni aduna. Wiyen ɓe kon. Muskila. Si neɗɗo itti 1 million, 500 000, 800 000, soodi doloku ngootu bone. Yimɓe no weelaa, kawtal maa no weelaa, Nelaaɗo ɓe maaki, gondinaa kala waaliiɗo no haari kawtal mum no weelaa. Gondinaa wiimi, gondina kala waaliiɗo ɗaanii no haari kawtal mum no weelaa. Ko ƴeewa kawtal maa annduɗaa alaa ko ñaama maa, a anndaa si no mari ko ñaama, a humpaaka ɗum, a ɗaɓɓaa ɗum, hiɗa mari armoire lince. Total lince ɗe marɗaa, dolokkaaji ɗi sansindirɗaa ɗi, si ɗi waɗanaama machine, ɗi tippinaama ɗaa, ko hoore ma nan ko miskino. Kayfa haada? Paɗe maa ɗen si hibbaama ɗaa, waɗanaama calcul, ko magasin goɗɗo. Enen kono jokkude. Moƴƴiraaɓe, watten hakkil. Naani diina wallirte. Diina ko wallirte, ko yondinaare. Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe maaki, ndaare wontiranɓe on ley ɓen ka aduna. Taw ndaaro wontirɓe dow ɓen. Ko ɗum ɓeydata on yettude neemaaji Joomi mooɗon. Kono sen ndarti, aywa, ɓe maaki, ndarte wontiranɓe on ley ɓen ka aduna, taw ndaaro wontiranɓe on dow ɓen. Ɗo piiji ɗin ko ɗiɗi won ɗo. Si tawii ka ka aduna, ko ya ndaaru wonɓe ley ɓen. Si ka ka diina, ko ya ndaaru wonɓe dow ɓen. Ka diina, kaari no wa'i nii e ganndal, e dewal, e wakkilaare, e finansangol Islam, ko ɗo mi wonata. Hay sa hewtaali ɗon, anniyo ma yoɓete. Ka aduna, ta jokku yimɓe okkaaɓe aduna ɓen, ndaara no ɓe wa'i. Jooni ko honno yimɓe ɓen jarriba? Ko si yi'ii neɗɗo no jogii otowal maa galle, maa rewɓe ɓen, si ɓe yehii ka galleeji ɗimmooɓe maɓɓe, ɓe yi'ii ton almuwaar, ɓe yi'ii danki seeruki, ɓe yi'ii piiji hawniiɗi, ɓe sennindira moodi maɓɓe ko mari kon e on o moodi mum ko mari kon, naa gootum, ɓe ara ɓe darnoya yiide. Ko maa huunde kaari heɓo, ko maa huunde kaari heɓo, ko maa huunde kaari heɓo. Hara non ɗon, ɓee ɗoo fof ko janngooɓe diina, ko worɓe sunna, ko rewɓe buumiiɓe. Tuma debbo buumiiɗo daranii wi'ugol, si naa danke e almuwaar e tele e sifa ɗii piiji paacuure, mi hootay ka amen. Hara eɗen anndi ɓee ɗoo serte yumma men Aisha, wonuɓe lebbi tati ka mum ñaamaaka. Kaa ɓe ko ɓe gootum. Ɓe wonaa ɓe gooto. Haray ko ɗum ɗo woni ko Allah subhanahu wa ta'ala faala yo en faamu kon. En waawataa mooɓindirde yiɗugol aduna e yiɗugol laakara e dogangol aduna e laakara ka nder ɓerɗe men yaala, ɗiɗi waawataa yaala. Aduna e laakara no wa'a funnaange e hirnaange. Ka ɓurɗaa ɓattorde wo pottortaa oya. A waawataa ɗi mooɓi dogidanaaɗi ɗi fow nokku ngootu. Ko waɗi Joomi men o wi'i, "Wabtaghi fima ataka Allahu dara al akhira." Si a gayni, "Wala tansa nasibaka min ad-dunya." Kono sen ngarti alhaali men o, kandana a kasnal aya. A sikkay e wi'u, "Wabtaghi fima ataka Allahu dara ad-dunya, wala tansa nasibaka min al akhira." Haaluna hakada. Ɓayri ko wonɗen dogande aduna kon, e ko wonɗen dogande diina kon, honɗum ɓuri? Si en yalti bimbi, haa en waalike, so a waɗii ɗaa ko Joomi men kon, a waɗii ɗaa ko doganɗaa hoore maa kon, ko Joomi men heɓata ɗon kon ɗuuɗay? Na? Ɗuuɗataa. Jooni non Joomi men ko wi'i, ko si a gaynanii lan, yahanaa hoore maa. Fulɓe Fuuta ɓe wi'i, hakkunde me'en, tawi holle gite ɓuraami yi'ooje. Ta Joomi men tage, okke doole, okke hakkil, okke gite, okke fow. Inna dawanan ɗo, wi'a ko si mi gaynii mi hirndane. Si ko aduna ɗo, a ferta e neɗɗo? Ka waawa yaade. Si goɗɗo soodi oto mum ɗo, ɗettiima golle, yoɓete. Wi'i golle maa ɗen ka, ka mi faalaa ya yahanan wo yaha, ka mi nelu maa wo yaha, o inna awa. So o wi'i yahanan nokkel kaari, inna accay non haa mi iwta haaju am non. Si mi ari on, say mi yaha miɗo arde. Si a yehii a artii ɗo, o walli, o wakkiloto haa o hetta caabi on. Janngo a dawa o jonne mo kadi. Fii honɗum? Ko fii a yahaali haaju makko on. A yehi ka a yahaali, ɓay a artii. A yehi, ko waddata o, min mi sooda oto on, mi loowa carburant mum, mi régila kaydi on. Min na ya yahana, mi wi'a haa arta haaju ma on, a sooda oto, a jeeya e hunde. Ah, mi anndaa si ɗa mari hakkil. Oɗo o alaa hakkil. An mo Joomi men tagi, waɗani noppi, waɗani hakkil, waɗani gite, waɗani ɗemngal, waɗani doole, waɗani fow, wi'i dawanan ɗo. Si hirndanaa hoore maa, wi'ɗaa ko si mi gaynii mi hirndane, mi waawataa ma dawande. Ko si mi dawanii hoore an haa mi ronkii mi hirndane. Si wonaa ɗum haray, ɗon haray mi waawataa. An kan ɗa mari hakkil, si oɗa alaa hakkil. Bal hombo non ɓuri marde anngal hakkil? An. Moƴƴaali. Nelaaɗo ɓe maaki tan, ndaar wonɓe ley ɓen. Ndaaree wonɓe dow ɓen. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hino jeyanoo e du'a maɓɓe ko ɓe maakaynoo, "Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin qutan." Joomi, mi torike ma ɓeynguure an nden e an men fow. Kala ko jonnataa men, jonnu men yer ñallal ngal. Yer haaju on tun. Taa okku men ko maretee haa men maaya. Rawahu Bukhariyu wa Muslim. Joomi, mi torike ma, waɗanan arkise an on e ɓeynguure an nden fow qutan. Ko woni quutu? Ko embere dépense on. Kasi, ko maretee, Joomi, mi torike ma taa arkisan ɗum. Enen ko wonɗen dogude ɓaawo mum, ko ɓaawo ko maretee, ko Nelaaɗo maaki taa okkan ko. Kaa, ko ɓaawo hombo iwtirɗen? Wi'uɗen ɓaawo hombo? Ɗo ko ɓaawo Nelaaɗo iwtirɗen ɗo. Dogugol ɓaawo ɗe jawle mareteeɗe ɗe waɗataake huunde. Na? Yimɓe no accita diina doga naata e commerce. Hulɓini. Salaf kan ko anndirano, ko diina e ɗuma yaadata ɓe accita aduna. Kala ko yaadantaano ɓe diina ɓe accita. Ɓe wi'i haalu maɓɓe e haali men no wa'i, wa ɗettuɗo diina, rondi, ɗetti aduna seggi. Kamɓe ko nii ɓe waɗirno. Si ɓe yehi haa ɓe feggike, tabi'iyatul bashariya ko anndi, ko jogaa ka hoore, ko sekkaa. Si tawii maayana neɗɗo on anndiraaka accitugol dow gaa, tammboo booli ka ley nanki ka. Ko yo accitu ley gaa, o tammboo dow ka, aduna waaloo ɓe feƴƴa. Suhaybu Ruumi ko non waɗiri ɗaa. Enen non arɗen ɗettuɗen diina kan waɗɗen ka ley gaa, ɗettuɗen aduna on rondiɗen dow gaa jogiɗen. Si en yehii haa en feggike, tawi maa goɗɗum e mum yana, en naɓidataa fow. Si en waɗii nii, ko honɗum woni yande? Ko honɗum wonɗen jogaade? Yaaden e ɗum ɗon. Si ko ɗen moƴƴiri en, moƴƴaali. Si ɗen yawii ɗum, janngen ngurndan moƴƴuɓe yawtuɓe ɓen, en yi'ataa hay gooto wacciranooɗo mbuuɗi, heɓugol mbuuɗi ɗuuɗuɗi. A yi'ataa ɗum. Si naa hara wattete ɗon kadi ɗi fow o waɗuno ɗum. Abubakar Siddiq ñande jebbili, jawdi ko marno kon hannde no fanɗi patron jo gooto marɗo wa ɗin. Ñande o feƴƴinta ko ngelooba woota e maccuɗo ay. Tawi fof lanni fi sabilillahi o waɗi. Enen wiɗen en wi en yii ɗo patron ɓe tout marɓe galleeji, hara kadi en waata kontude ɗo ɗi foti. Mari otooje, mari magasin ji, cotisana e juulirde duuɓi 10. Ɓe na hoore mum yiɗaynude. Nelaaɗo ɓe maaki, "Man bana lillahi baytan, man bana lillahi masjidan, bana Allahu lahu baytan fil janna. Hada bana li nafsihi wahid, ithnain, thalatha, arba, khamsa. Allahu yuridu minhu baytan wahidan." Ɗon ko 5000 o jonnata lewru fof, wo mo faala kadi aljanna. Mo hombo darni on hare? Mo hombo darni on? Ɓay jooni mi wiya darnanay lan juulirde, mi darnana nder ɗon suudu, ɗa jogii cuuɗi joyi, a ronkana suudu ni wooturu ka mi rewe. Si innama ɗon adde, si miskinaaɓe ɓen waɗi 5000, o waɗa 100000, o faamina mo ɓuri ɓe, fus a ɓuraaɓe. Faame moƴƴa. Neɗɗo si no jogii 50000, jawdi mum ndin fof, kaari no jogii 150 francs, jawdi aduna fof, si a waɗi 100000 on, o waɗi 100 francs on, ɗon fota nder. Gooto e mo fof ko sulusu maali, ko nisfu maalihi waɗi fayda. Ka, sulusay maalihi o waɗi. Jogiiɗo 150, si waɗi 100 francs, na sulusay yehi. Jogiiɗo 150000, si waɗi 100000, na sulusay yehi. Ɗo ko annuyeeji ɗin ɓurdata. No gasa o ɓura hay baraaji si mo ɓurma laɓɓinde. O waɗa 150 francs, franc Guinée. Waɗa 100000 francs CFA, bi maana franc Guinée. O ɓuri few. Li anna al hasanat tatadaafu bi husni niyya. Ka, ɗum ɗo ko muskila mo rentude. Marɓe jawdi ɗum yo jokku juulirde duuɓi ɗon kandude ko honno nde hettorɗo. Ɗum ko haala wi jokka ɗon. Wiigol no gollande joomi men en wolanta ɗum hoore men ko hande wolde ɗon. Ɗum ko haala wi, sina ɗum gooto tun wiyani, "Hey, ko juulirde faala ɗen. Min lan yiɗi kam mi hoɗoya. O kelan mi darnana en." Ay, mo waawi ɗum, ka o waawata. Na? Si mo faala kadi o wiya, "Joomi mi torji, yonde mi torike o." Ta gooto anndin ko hombol. Jokken ɗum haa juule. Wowru ɗo mi yaafantaako mo. Wallahi mi yaafantaako. Yewe, mi anndaa to eno heddi. Ye? Ko si o waɗi ɗum ɗo haa gayni, o ronkaniimo saffu awwal marande ɗon place darngal daro juulirde. Ka, kala waɗɗugol ɗum yiɗay heɓude toon geɓum ko anndire o no mari geɓal ka waɗugol gaa. Ɗum ɗo kadi wonaa majjuɓe ɓen ngo wonde wiide ko enen. Sen naati ka juulirde ɓe anndaa diina ɓen. Geɓe geɓe saffuuji, a suɓangol yimɓe 10 accana ɓe. E juulirɗe men ɗen suɓangol yimɓe 10 accana ɓe. No serti, diina no newni ɗum. Juulirde no mari saffu artiiɗo ko kañum saffu no waawi wonde yimɓe ɓen heewa wona ɗon hara goɗɗo jortaako ɗon. Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah to ɓe maaki ka Majmu'ul Fatawa, mo ari e juulirde tawi jooɗagol mum hewtaali, o weƴƴitii ɗon goɗɗum, o halfini, o yehi. Si goɗɗo ari yo ittu, o alaa haqqe ɗon, ko acciɗo arde o jeyi ɗon. Jooni noon aɗa weƴƴita tapi hoya jooɗoyo haa tuma faala warɗo o jooɗo juula ɓaawo to, kañum tuma faala wara jooɗo. Wiye kadi ko sunna mo hombo on? Mo hombo wallini on? Man sabaqa ila makanin fa huwa ahaqqu bihi sunnatan. Te kadi en yii ko ko wiyetee al fadail. Cheikhul Islam o, Cheikh Muhammad Salih ibn Usaymin ɓe maaki, "La ithara fil ibadat." Neɗɗo alaa haqqe ɓurnugol ɗimmo mum e dewal Allah subhanahu wa ta'ala. Saffu, goɗɗo hokkataa goɗɗo saffu awwal. Acciɗo arde o naatay, faalaaɗo saffu awwal o, al awwalu ko lil awwal. So a accike arde, ko an woni yeeso. So a attaaki arde, a wii kadi yo yeeso acce ɗon. Ko ŋiñirɗaa suufiiɓe ɓen kon, ko ɗum ɓe jogii, ko ɗum jogiɗaa. Ko nafsu sey. Acciɗo arde o, kañum haani jooɗaade. Jooni muskila o sen darti, ko ɗum si Cheikh Wahid Abdussalam Baali ɓe maaki ka Al Kalimatu Nafi'a, julɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ɗiɓe wonnoo ŋiñirde yimɓe ɓen tawa ɗe ɗi fow, so a jokkitii ngurndan maɓɓe ɗan, ɓe jokkitike ɗi ɓe waɗde ɗi jooni. Jooni wonanooɓe haɗeede ɓen faami, a ko menen woni moƴƴaa e waɗude. Naa julɓe ɓen fow haɗaaɗi, ɗum ɗon accata. Haray idan, Nelaaɗo on ɓe maaki, "Mi torike ma jooni waɗanan arkise an on e ɓeynguure an nden fuu tan yer dépense tun hara mi heɓata ñande wo ñande." Hannde enen, si goɗɗo dawi, kala mo yiɗaa no wullitoo, ko alaa marsude, alaa marsude, alaa marsude, alaa marsude. Ko hombo marsini ɓuri selluɗo selliraaɗo? Billahi alayna. Hombo? Na? Selluɗo. Sellira ɓeynguure mum fof no e jam. Hombo ɓuri o marsinde ngurdam aduna? Si a nawni, maa mo maa nawni mo haanuɗaa ñawndude. Ko jogiɗaa ko fof si jokki ma, a waɗata ka jogata o maaya. Na? Jooni noon an hiɗa e jam, si tawno ɗa joginoo mbuuɗi, sa fawaama ɗon ñabbe ɗum, ɗa waawno ɗi ɗeftude ɗi fof waɗaa ɗon, yahaa ñawloyɗaa o majji wattaa ɗon, a yaafaama e kun ñabbe ɗum, a fawaaka ñamaande. Marsaali, alaa marsude. Alaa marsude. Jooni noon ko hombo wonde en fottude no wiya no marsude, hombo? Na? Haray himo mari mbuuɗi haydi o anndaa haaju mum. Ko alaa marsude. Alaa marsude. Hada min kufri ni'am. No jeyaa yeddugol neemaaji Allah subhanahu wa ta'ala ɗi. Tawgol hiɗa selli keñ, daroɗaa wiya alaa marsude. Haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe maaki kala finuɗo bimbi, tawi himo e jam e ɓanndu makko, himo jam e cellal makko, himo mari ko o ñaama ñallal makko ngal jemma e ñalorma, ɓe maaki himo waywa ɗettaaɗo aduna on fof okkaa. Ko waɗi o ɗaɓɓaa ɓuri ɗum ɗo e ngurndan makko aduna ɗam. Ko o ɗaɓɓi ñande fini weeti o, yo taw himo e jam. Ñande fini weeti o, himo mari ko ittira kooƴa, ko sokkira, ko hirtora. Ñande fini weeti o, ko honɗum o mari haaje ngal ɗo ñallal ɓuri ɗiɗo ɗiɗi? Na? Si weeti noon tawi ɗa mari ɗi ɗiɗi, ko honɗum mankirɗa? Haray aduna o fof hannde no e juuɗe. Ko an jogii fuu. Seede Musa e kala tan, a yahay tawa neɗɗo hino opéra, waɗana raccord. So yahay ɓaawo suudu koye poore mum o waɗata. O faalaa yo yimɓe ɓen yi'u ɗum, o faalaa ko ɓe yi'u no waaliiɗo. O alaa kadi feere. An si a faalaama on ɗon haaju, hiɗa wakkili, a wakkili muññaade, goɗɗo forsataama yaa haa heɓa cuuɗum ka homba naata surroɗa waɗa ɗum yaltara goɗɗo yiyanaali ma. An e o, o si ko milliardaire jo, an e o hombo ɓuri teddungal hannde e sutura? Na? Neemaaji ɗin si ndaaraaka, bonay. Ko wonɗen ndaarude ko ɓe ɓurɓe en ɓen, ko marɗo étage, marɗo to ga, kaari jooni ko patron. So a yii ngal no doginta ngal a aawoto. Si tawi ko ɗum jokkuɗaa tarday. Ko ɗum nde tawnoo enen worɓe ɓen, en feƴƴitike ɓe anndaa ɓen, ndaaree rewɓe men ɓen kadi ko on to fewndi. Ɓee rewɓe buumiiɓe, ndaaree on to ɓe fewndi e giggol aduna. Ko on to ɓe roni ɗum sinaa e moodiɓɓe maɓɓe ɓen. On to ɓe ɗetti ɗum. Na? Nelaaɗo on ɓe maaki banii Aadama hino yoɓee kala ka o ɗetti mbuuɗi makko o waɗi e aduna sinaa e maadi. O yoɓataake e maadi baraaji alaa e. Ko wonɗen heɓude kon tataɓal mum fof ko e maadi wonɗen waɗde. Cheikhul Albani ɓe maaki, mo darni suudu yer haaju ko hoɗira e mayru kon. Timmi, ko ɓeydi ɗon wo hino botta walaa baraaji haa ñande o gayni golle. Si a darni a kerepi a heɓi ka wona. Kono a yiya janngoɓe ɓen tigiri, ko kamɓe darnata haa gayna, wiya fuɗɗaaka taw. Karo, dalaata gaynata kan hoɗa. Ɗum kadi waɗa nder e ɓaawo. Bonnere mbuuɗi ɓuri ɗum. Hara miskinaaɓe no woodi ɓe alaa ka waala. Wiyen kadi ko enen accira wallitagol umma islamiyya on. Ayna nusra? Ayna musaada? Alaa. Si o gaynii ɗum ɗon, a naatii ka suudu makko, a sikkay ko ko Umar wi'unoo kon Kisra wa Kaysar no fewndini, o timmini ka makko kam. Si neɗɗo soodii danki ka waalo 2 millions, 2 millions, Nelaaɗo ka ka leydi waalotonoo. Nelaaɗo ka ka leydi waalotonoo de. Danki ki ɓe marnoo kin, ko ki tawta si ɓe waalike, ɓe immike, ko kara hanki accitirta ɓanndu mum. Ko cabbi tamaro ki sakkiranoo. Hay fu weƴƴitanooka kadi hoore mum. Ɓayri a wowlay woɓɓe ɗum ɓe nayi, Nelaaɗo no marnoo danki koy ɗaɓɓu a kinnaaɗaa ka suudu maa, ɓeyngu maa on taata. Kin sa naadii ki ɗon o yahay. Naa danki Nelaaɗo kin wonaa ɗaɓɓude an. Ɓaliima men Aysa ɓe maaki Nelaaɗo ko ɓuri tamaro waalotonoo e mum. Jooni non koyne woni ñentinde Nelaaɗo kono en yi'i ka ka qabdu e ka waare e ka conci wonɗen haaɗude. Ka aduna on wi'ude Nelaaɗo accide men e hoore amen, men ndaarana ɗum hoore amen. Ɗum woni alhaali men on. Ka sunna, ka diina, qabdu men tawti. Ko heddi kon fof men tawti. Amma aduna on no men naɓirta mo non, no men ɓornorto, no men piiji amen ɗi no ɓe naɓirta ɗi non. Aduna on, ɗon en alaa ɗaɓɓude deftere sifa Nelaaɗo no waɗiraynoo, janngen ɗum fii en waw non jooni. Hari non ko ɗum koy, hari feede sunna fuɗɗete. Neɗɗo fof koyti kala kun dillinta yo taw no iwtiri ɓaawo Nelaaɗo e makko. Ka, kono jooni ko goɗɗi ɗin wonɗen yelaade. Sahaabaaɓe ɓen ko ɗettunoo e Nelaaɗo ko ndee ɗoo huunde woni alqanaa'a. Tawi ɓe alaa muskila huunde e ngurndan maɓɓe ɗan. Seedee mum, ɓe wi'i o Salman al Farisi ñande goo o nawni o waali. Sa'd bun Abi Waqqas naati ndaarugol mo tawi himo wulla. Ko nden ñande kadi o feƴƴi. Sa'd wi'i, "Salman, ko honɗum wullata? An a yeggitii a wuuridii e Nelaaɗo, a tawaama gazuwa kaariijo, a tawaama kaariijo, a anndaa Nelaaɗo ko an maakunoo, e Salmaana minna ahlul bayt, a yeggitii ɗum." O anndintini mo piiji ɗuuɗuɗi fii yo accu ko wullata. O wi'i, "Wanaa ɗum fof mi woni wullude, ko miɗo haldunoo e Nelaaɗo huunde, mi firtii nde. Ko ɗum mi woni wullude." O wi'i, "Ko honɗum haldunoɗaa e Nelaaɗo firtuɗaa?" O wi'i, "Nelaaɗo wasiino men, ɓe maaki, hiɓe ɗaɓɓiri men yo gooto e amen fof e ngurndan mum ɗan yo ɗaɓɓu yer ko wuurirta kon. Hannde non miɗo e hoore danki mayde, mi accii mbuuɗi ɓaawo, mi lunndike Nelaaɗo." Ɓe inni ko jelu, Sa'd bun Abi Waqqas wi'i, "Ndaaranee lan Salmaana, ko jelu mari e mbuuɗi?" Ɓe tummbindiri ɗi fof, tawi ko mbuuɗi 15 o mari. O wi'i, "Si mi accii ɗi ɓaawo, mi lunndike Nelaaɗo." Ɓe maakuno, "Tamen ɗaɓɓu ko maree." Mbuuɗi 15. Ko ɗum wonnoo wullude, taw yawa tawa o lunndike Nelaaɗo. Enen ko jelu wonɗen accude? En yii sen janngi ngurndan ɓe, a sikkay jooni en watti ɗum taale tindi ko en wowlu tun annde. Kono en wowlu jokken. Ko yo Allah subhanahu wa ta'ala artir en e mu'un heddi. Kono en fottitike ɗum moƴƴa. Idan ko ko wiyetee ngalu. Ko ngalu moolanaangu Ali ibn Abi Talib ɓe maaki, "At-taqwa al-khawfu min al-jalil, wal amalu bit tanzil, wal qana'atu bil qalil, wal isti'dadu li yawmi rahil." Woni kulol joomi ma en, ino jeyaa e muɗum al qana'atu bil qalil. Neɗɗo si yonndinorii seeɗa ni, hay gooto yawataako mo, teddungal makko ɓuytataako. Fanni ma mo wuuri. Ko waɗi ko anngal yonndinaare naadata ma e toragol yimɓe ɓen, e jaasingol hoore ma, e tippingol hoore ma yeeso yimɓe ɓen. Si a yonndinorii ko jogiɗaa ko, hay gooto anndataa fii ma. Ko ɗum si jooni men o wi'i hino woodi e sahaabaaɓe ɓe tawata. A yi'ay no ɓe tawa alaa ko ɓe ñaama, alaa ko ɓe yara, alaa ka ɓe waaloo. Kono mo yi'ii ɓe, yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf. Si a yi'ii ɓe tun, a sikka alaa ɓurɗo ɓe marde. Fii honɗum? Ko min at-ta'affufi. Ɓe yonndinii e ko yimɓe ɓen jogii ko. Ino jeyaa ko ɓeydata daraja bani Aadama, al-istighna'u an ma bi aydin nas. Ko yimɓe ɓen jogii kon acca, ɗaɓɓana hoore mum. Ko waɗi junngo wontirngo ley daa'iman, ngon ɓuri jaasude. Wontirngo dow daa'iman ɓuri teddude. Neɗɗo no haani aynude ɗo. Ko ɗum si tawi oɗo wiyeteeɗo karamokoojo gooto e yawtuɓe moƴƴuɓe Sufyaan, ɓe wi'i ñande goo o meeɗii yahude, oɗo Muhammad bun Wasi'in, ñande goo ɓe meeɗii naatude ka suudu makko, ɓe tawi himo jogii bireedi yuuruɗi, himo ɓanni ndiyam, bireedi on waawataa ko ƴakkaade, himo ukkude ka ndiyam laaɓuɗam yareteeɗam haa hoya, o watta ka hunduko o ñaama. Ko ɗum woni ittirde kooƴe. Muhammad bun Wasi'in ko min kibaari taabi'in. Arɗo hiwragol mo wi'i, "An ko honɗum ñaamantaa ɗum?" O wi'i, "Wallaahi ko bireedi yorɗum e ndiyam laaɓuɗam nii. Kono non, man qana'a bi haadha lam yahtaj ila ahad." Kala yondinorɗo yer ko Joomi men jonni ɗum kon, o heɓataa haaje goɗɗo goo. Sa yii a ñawlike ɗa, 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 haa watti fenande woɓɓe ñawlaaɓe, ɓay ñamaande ka ɗuuɗo fenande naatay. Ka ñawliɗaa serti on, a wattay wolde fenande. Hay si naa a fenoowo non hari, kono alhaali maa on placike ɗon. A wii ɓee ɗoo ko faɗɗi janngo, a wii ɓee ɗoo ko yontere janngo, a wii ɓee ɗaa ko lewru, a wii ɓee ɗaa ko jonte ɗiɗi, ɗii fof aray, si ɗo wuuri bonataa kaa. Jooni, si gooto e maɓɓe fof waktu mum hewtii a alaa, ko ɗum waɗata? A waɗata fenande. Goo, sa wii a adday, a anndaa ka waali, muskila. Tawi kadi muskila on ko woni, ko marɓe ɓen e wi'aaɓe no anndi ɓen, alaa wallude ɓe alaa ɓen. Ballal ngal no manki buy. Buy. Sa yii, ya ɓortu ɗo e neɗɗo siɗɗo, ƴawa e oto. Ɓurondiron yoɓugol. Paas, accu mi yoɓanen, accu mi yoɓanen, accu mi yoɓanen. Ɗum no gaa ono? Accu min mi yoɓ. Ɗon gooto mo yoɓana e hoore. Taabi'inaaɓe tato fokkituno setagol. Ɓe haldi yo ɓe yaadu. Goɗɗo e maɓɓe min sen yaada e sarti on. Ko ñaameten ka laawol kon haa hewten ko min yoɓata, sinaa ɗum yaata. Ko min ñamminta en. Naa ɗum e yaadata. Goɗɗo wi ko ɗum mi anndino wo ko min addi ma. Tawi ko ɓe pooɗu ɗum ɗon haa si ɓe yaaday ɓe fotta noon ɓe yaha. Ko nii waɗirte. Ko sa memmi kay accu mi yoɓana en tun mo en dawa yoɓ. Accu mi yoɓa, yoɓ. Anndi ɗo no serti, accu mi waɗana en. Bi maana al ithar bil umuri dunya la. Moƴƴaali. Haray ko ɗum si tawi ɓe wii wonki no wayi wa boobo penu, hino yiɗi elteede. Sen immike eltugol pittaali men ɗin e yondinaare ɗen waawi ɗum. Ko wasirtoɗen hoore men enen ɓee ɗoo wiiɓe ko en yimɓe diina. Faamen ko innitiɗen koo, ko en ronditiiɓe mas'uuliyya Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam. Ko Nelaaɗo on ɓe maaki, "Al ulamaa'u warasatul anbiyaa." Hannde alaa sappinteeɗo e dow laalagal leydi ndi joofore ganndal ɓuri ɓe yimɓe sunna. Ka no woodi. Si innaama al ulamaa, ko honto junngo hootirta e hakkil? Yimɓe sunna ɓe. Ko ɓee ɗoo non roni Nelaaɗo. Ko ɓe roni Nelaaɗo kon, ko ɓe ronditanagol Nelaaɗo, ko ɓe ronditinoo. Wanaa rowtiragol ɗum wallina doga naata e marcheeji. Wanaa ƴettugol ɗum ɗoo naata ɓaaworo diina kallorrenɓe ɓen. En ndaari, en tawi kala ka naatuɗen juuɗe, wowlaama haa. Kono anndi, wowlooɓe ɓen e hoore mum, aynay ko ɓe woni wiide yimɓe ɓen, "Eey, ko mi woni wowlande ɗoo kon, naa ɗum ngoy waɗoton, mi wowlay tun woni." Waɗi sa wowli a waɗaali, honno ɓe waɗirta? Sahaaba ɓen ɓe wi'i ko men ɓurnoo nootorde Nelaaɗo e noddaandu maɓɓe ɗum, ɓe meeɗaali men yamirde huunde sinaa men taway ko kamɓe addi men e mayri. Ɓe meeɗaali men haɗude e huunde sinaa men taway ɓe iwiino e mayri few, si ɓe mayri hari. Ɗum ɗoo si heɓike moƴƴay. Kono si tawii wowlaama tawi yimɓe wowlanteeɓe ɓen ko wi'ugol, "Ay, ustaas ɓe waɗay ɗum." Ɗum no nde ɓay non a ɓura ustaas en. Anndi aray hujja gasi. Parce que si moƴƴuɓe ɓen ɓoynike tun, haray wi'eteeɓe moƴƴaa ɓen hannde kadi heɓii hujja ka ɓaaroroo gonɗo. Jooni non ɗoo ɗen toro Allah subhanahu wa taala yo yaltin yiɗugol aduna e ɗee ɓerɗe men. O arkisa en yondinorgol seeɗa. O arkisa en ko ko wonɗen heɓude. Yen ndettu ɗum waɗen ka Joomi men faalaa ɗon. Ko waɗi Nelaaɗo ɓe lanndino sahaaba ɓen, "Jawle mon ɗen e jawle ronooɓe ɓen, honɗum ɓurani on?" Sahaaba ɓen ɓe wi'i, "Menen ko jawle amen ɗen ɓurani men." Ɓe maaki, "Jawdi maa ndin e ko marɗaa kon, ko ko ardinanɗaa hoore maa kon hatto a maayide. Jawdi ronooɓe ma ɓen e ko jeyɗaa kon, ko ko maruɗaa haa maayiɗaa kon ɓe roni." Nii ko ardinanɗen hoore men kon e ko marɗen kon tawde reddi, honɗum ɓuri ɗuuɗude? Ko chèque ji ɗin ɓuri ɗuuɗude, ɗi jogiɗen mbuuɗi mum e banque ji, maa ɗum e cuuroy, maa ɗum e keesoy ka marɗen, kala ka marɗen, a ndaaray tawa bana pittal ɗin hino wela ɗum ko ɗiɗi, tati, nayi, joyi, haa million ji ɗi ɗo ko min jeyi ɗi woni waalo ɗo. Hay si a waylete hara a ittataa kooƴe, ɗum ɗon no ɓuran ma tawgol a weelataake kono a anndaa waaliiɗi ka woni. Ka ɗum ɗon no wela wonki. Yo Allah subhanahu wa taala yaltin ɗum e pittaali men.